bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe kala kono jola yo jam jol holko min gaddani on ko suka to banggue duuɓi mawɗo to banggue haqqille ceerno Jalaluddine ganda joɗɗo gandal mo ganduɗa on mbayino yebde mo ɗo e Pinde TV ceerno Jalaluddine jilluji muɗum to aba laamogo leydi Maroc eto Fès mbende leydi Maroc kala jilluji makko toon to leydi Algérie baɗɗi fayida no feewi ɗo woɗeɓe aneɓe olduɓe kala nde caggal makko gam yilade gandal ceerno Jalaluddine caggal mum to makkatal mo kama to Arabie Saoudite to bismete noddete e kala saaha gam hollude gandal ngal ganda ko gandal lamgal goko alaɗo faye ngol ɗo lawol holto o suuɓi ko wodi ɓooye République islamique de Mauritanie leydi teddugal Mauritanie leydi diine Mauritanie leydi gandal on dañi koɗo tedduɗo teddinowo gandinowo laaɓɗo reedu laaɓaɗo gandal tawi ko gandal fina tawa bindi gummotoɗi ñamono pay nano e ko ummoto e nanono fay ñaamo woni ceerno Jalaluddine yillima e leyɗele kewɗe dañi teddule kewɗe foddeji kewɗi kono noon onon wiyannoɓe holko saabi o arani taw Mauritanie walla yo ɓeydu ko waɗano ko o felliti sallah lamɗo jaaɓi maw a toon ɓoyata gangal jongal bangal fayida tawi gangal teddugal gandal lamgal no mbinomi nane bandiraɓe fulɓe ne mbiya so tawi dille mawni jiyama towi hoto ƴeew ko dilli ko ƴeew ko saabi sababu dille ɗe Jalaluddine ko gande joɗɗo gandal gollotoɗo golle joɗɗe tawi ko golle baɗɗe fayida to banggueji ɗi kala Allah ne hokkimo fannuji en nunɗal wawde ha joni gollade Jalaluddine ko suka no mbiɗen ni to banggue duuɓi mawɗo to banggue haqqille gandal laamgal kala ko neɗɗo no sohla e gande men kala ko neɗɗo no sohla e jikku yo jokkodira e ceerno Jalaluddine aɗa yiɗi kisal e ndenka an e ɓeskuma e ko sawdima jamma e ñalawma suto kikiɗe jokkodira e ceerno Jalaluddine aɗa yiɗi udditare lamde habde e basal sertude e caɗele jokkodira e ceerno Jalaluddine aɗa yiɗi ɓañre walla kete ko nooɓo joƴƴinde wadde hakkude debbo e gorko joɗade jonde moƴƴere heɗo konngol ma heddo e jiimadi ma a yi ceerno Jalaluddine caɗele kayitaji kala koɗe mbawi wonde gila e ɗanle ha e kayitaji gollorɗi yiide makko ɗaɓɓere ko wiyete ko golle e caɗele ko wiyete ko kawgel hono examen ji yidira e ceerno Jalaluddine bandiraɓe siraɓe musidɓe tedduɓe yiilade moolare no mbinomi nane yiilade lootade gam udditare habde haajune caɗele e dabareji habde e bonnoɓe bonne cheyɗane no mbiyeten ni yeew ceerno Jalaluddine bandiraɓe sehlaɓe e musidɓe tedduɓe e rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe gandal e nunɗal cukagu e yontede gande men fina tawade coofani ɗe mawɓe men golli golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe jeehi ɓe tuɗɗi leppi leydi tuɗɗiɓe leppi teddugal sukaɓe waɓe no ceerno Jalalu en ni janggi jaɓani yo majju ina kuuto ina teddi hen ina kowoni hen ina neemi hen ɗum noon bandiraɓe Mauritanie naɓe ko onon kadi jontano kewɗon yontirede kono wowɓe jaɓɓade hoɓɓe anduɓe teddugal yiɗɓe gandal nunɗal e peewal yiɗɓe neɗɗo jontaɗo laaɓɗo on dañi koɗo tedduɗo woni ceerno Jalaluddine ceerno Jalaluddine neɗɗagal mum mbawko mum yontede mum e timmal muɗum fayi toon to leydi Mauritanie bandiraɓe Mauritanaɓe kon teddinoɓe on dañi tedduɗo bandiraɓe Mauritanaɓe kon yontaɓe on dañi jontaɗo bandiraɓe Mauritanaɓe kon anduɓe on dañi gando ɓeydowo e kala saaha mo wona ustawo mbiyen ceerno Jalaluddine kono nafoore mere ceerno Jalaluddine sa yiɗi jokkodirde makko aɗa wawi wadde 77 256 83 94 77 256 83 94 to banggue leydi Mauritanie mbatta ko 00222 mbaɗa 32 mbaɗa 76 mbaɗa 91 mbaɗa 12 00222 32 76 91 mbaɗa 12 Allah jaama on jaama aadi bili aadi salade aadi ɓoye firtude aadi
Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande koye ɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof oɗo mboro sawo holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe koye ɗon tan jokke wadde abonné e Pindi TV ɗum noon ko wiide on min jiiɗi hebde noon 100 000 abonné te ɗum koye mon min paɗata ɗum subaka fo ma min jokku siftinde won yon mbat abonné e Pindi TV yon mbat partagé vidéo ji ɗi ɗum noon hettiyankoɓe ko arde tan e ko ɓuuri tentude e jayndel ɗi hande ko faye pension retraité ji waɗa ɓeyditama temedere jettuɗa fof fawama sappo goɗɗum ko ganduɗa nene nder jayndeli ɗi duumi woni kay banggue dawrugol darde rewɓe ɓe eko way noon kono kadi Pape Mamadou Seck huccodire ɓe ganduɗa kamɓe goni daɗiɓe ɗum ɗon ne nane nder jayndeli ɗi duumi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe mbatta sona arde e jayndeli meɗen oɗo subaka hande garen e jayde gendire le soleil ko kañum gudditirten le soleil noon mon ji natal gardiɗo leydi ndi ne totta junggo muɗum woni hen e mawɓe leydi meɗen mon paam tigui ko retraité ji gonni jogori haalede haala mumen kamɓe noon to banggal tan jobnitogol mabɓe ko wiyete pension retraité ɓeyditama temedere jettuɗa foof buuɗi ɗiɗi fawama hen ɗum ɗon noon wala mbiyen nogas ƴettuɗa foof buuɗi ɗiɗi fawama hen ɗum woni ko ganduɗa ko tan ko weltare ɓe dañi hen kono kadi goɗɗum woni yete ha joni kamɓe retraité ɗiɗon saabu ne anda wonnoɓe banggal laamu kamɓe ɓeydanama guila lebbi ɗiɗo ɓennuɗi heddino noon ko ɓe ganda keɓata kalis mumen koto banggue IPRES to kamɓe noon oɗo saaha ɓe ɓeydanama tan koɓe keɓanno par lewru garene jayde enquête kañum noon loskitan fani koye darde rewɓeɓe e campagne électoral oɗo gonaɗo ɗum ɗon noon darde rewɓe ɓeɗon kay ƴewtidama mbaɗo no Mimi Touré e woɗɓe ɓe ganduɗa hande nani daari tigui gam tan hollidde koye mumen ɗiɗon candidat uji jeeyaɓe tan e sungoli ɗi kanko Maymouna Bousso heno jeeya woni rewɓe ɓe ganduɗa darde mumen mantinima no fewi e nder tan campagne oɗo garene Mary Teuw Niane ɓe mbiyete komo ganduɗa oɗo saaha ndeni faye luldiɓe walla naate nder luldiɓe mbaɗano Fadel Barone haala mum nana haale ha joni tan ɗum woni ko ganduɗa nane nder jayde enquête faade sungoli ɗi garene jayde las ari tan wi ko rewɓe ɓe darde mumen ena mantini kay e tan campagne oɗo kono noon ɓe darima e nder campagne mabɓe ina ƴeeya hen wiide aɓen jiiɗi darnude duuɓi ɗi ganduɗa yiyete kamɓe cukalon ndewon kon ne wawi wiyede so dañi duuɓi naggam ne wawi resede kono kadi mariage uji mana desodiral e caɗele jiyeteɗe hen kono kadi rewɓe ɓe ganduɗa nane nder dewle mumen te gondirani hen beelem ɗum ɗon fo ɓe gaari hen Aliou Ndoye wi ko lobbyji homosexuel walla wot joguiɓe banggal debbati gorkati ko kamɓe tigui kay mbatta financé opposition o woni kanguɗi Aliou Ndoye mo ganduɗa kanko woni hoore liste Benno Bokk Yakar mo Dakar ha joni tan gardiɗo leydi ndi ɓe mbi kay yiiɗi ko banggal jangde towde nde o waɗa feere hano yehiri ha dow ɗum ne ko konngudi gardiɗo leydi ndi garene jayde bespi le jour ɓe mbi Ahmed Aidara kay ko tan cuutuɗo konngudi ñaddi fawi ɗume ɓe ganda ko kamɓe goni bandiraɓe makko journaliste uji ɗum ɗon noon ɓe mbi kamɓe Sénat ɓe darni tan bulletin de la paix woni yiyete no ɓe mbatta koyɗe ha jaam dañe e ɗiɗo élection ji goɗɗum ko ganduɗa nane nder jayde besbi le jour woni kay toon to diwan mo Médina to goɗɗo basɗo fittandu muɗum caggal cukalel dewel kaletenogel haala muɗum hanki ɗum ɗon noon ɓe mbi yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen te ɓe mbi noon hakkude ujunnaji ɗiɗi e nogas e sappo e jeenayyi ha fayɗo ko tolne batimaji temedere e sappo e ɗiɗi woni no batimaji baɗanoɗi tan baɗanoɗi signalé ɗi ganduɗa ko batimaji ɗi potani hay hoɗede kono noon yiya tan ko way noon kay ɓe yimɓeɓe walla mbiyen laamu rewani hen koyɗe ɗe ponno rewde ɓe mbi procureur wi tan ko autopsie tataɓo faade oɗo biddo gorko biyeteɗo Idrissa Goudiaby kay ɓe jaɓata ɗum hay lawol gotol yoɓe tuttu ɗum jinnaɓe mum wawa
wirnede ngarene jaynde quotidien le quotidien jaynde quotidien noon are oɗo subaka tan ko faye lissuji ɗi ɓe mbi campagne o kay ɗo joni nani gasde kono noon ko ƴewtinda woni hewɓe kay nani gummo e partiji gonnoon e paye banggue goɗɗo ɓe mbi noon buntubi e natangue askan wi noon kamɓe yiyaka tan ummiɗo to faye mabɓe kono ko Benno Bokk Yakar e Yewwi Askan Wi woni ɓe ganda ko ɓen tigui ɗo joni kay naftorto ko remete ko ɗum ɗon noon hewɓe wonji natal omo ganda kanko woni Jamil e nder jayde nde kono kadi Mari Taw Niane e woɗɓe ɓe ganduɗa yete nane e nder jayde nde ummiɓe to gonno paate landaji keddiɗi ɗi ɗum ɗon noon ha joni tan ɓe mbi Ahmed Aidara waɗi dérapé mana ɗemgal muɗum tatima ha joni ngaren tan walla keddoɗen ha joni e banggal yete campagne o kanko Idrissa Diabira ko DG mo ADP mo o wi noon campagne walla mbiyen tan élection ji payaji ɗi enjeu ji tigui nani hen ngaren e jayde Vox Populi ɓe mbi tan gardiɗo leydi ndi kay darima tan gam haɓade ko faye ndiyameje toɓoɗe walla mbiyen tan inondation ji nder leydi meɗen Sénégal o darima tan gam wadde hen haqqe doole mo ko goɗɗo mo ganda kay waɗi haqqe doole muɗum e namdeteno hanki hakkude muɗum e dadiɓe ɓe woni Pape Mamadou Seck ɓe mbi noon o darima minute aji walla mbiyen heure uji kewɗi ɗi ganda amo namdeteno kono avocat ji makko darima tan gam walliddemo e tan wiide ko fawa ko tumaji ɗi ganda ala ɗo fawi Sénat wi oɗo saaha kay ɗo joni yo yimɓeɓe jaade hakkillaji mumen saabu élection ji ɗi ko élection ji ganduɗa yete ɓe poti ko wadde CCC rewa lawol o wi noon banggal lundiɓe e banggal ɓe ganda kamɓe goni laamu fo yo goto fo yaade hakkille muɗum kanko Ousmane Sonko suuti kongude makko o wi sukaɓe yo jettoyi carte uji électeur uji mabɓe soɓe calima tottede ɗum yoɓe dajjitadame préfecture uji ɗi te noon soɓe namnama holi ɓiɗo noon yoɓe daro ɓe mbiya ko Ousmane Sonko tigui tottiɓe walla mbiyen wiɓe yoɓe mbatɗe ɗon gueɗe garene jayde Les Échos procureur kañum darima gam wiide tan troisiéme contre expertise dañata e oɗo ɓiɗɗo gorko kay biyeteɗo Idrissa Goudiaby saabu yoni tigui o totti jinnaɓe makko ɓe mbawa wirnudemo no hannirta ni goɗɗum ɗum ma enquête timmitin ɗum Pape Mamadou Seck ɓe mbi tan ɗo joni komo ganduɗa yete kay o tampinama e ɗo woni tan e banggal enquête o e ko way noon saabu ko waktuji kewɗi o jooɗi ɓe jooɗi aɓe namdo mo gam tan maɓe gandu gonga wo holto ummoto ɗum ɗon noon e kadi nde o dogi nde to yano to holko woni hakkude makko e ɓeɗon kono noon ɓe mbi ko tan avocat ji makko goppirta noon goɗɗo kay dariɗo oɗo saaha gam uddidde tan to banggue média to télé muɗum e ko way noon woni Aissatou Diop Fall kanko noon oɗo saaha o udditi tan ko gadda ko kañum woni Web TV e ko way noon ɓe mbi Mambay Nia kay komo yiyano kay e tan terrain politique o guila campagne o fuɗɗi ha joni kono noon amon yiɗa artude darde makko oɗo saaha kay woni hade campagne o gasde o waɗa hen ko gandamo hollite en hoore makko kanko Mambay Nia garene jayde libération ari tan koye Idrissa Goudiaby ɓe mbi ma o wirne janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ma koreji makko kep hen o wawa foftoyade e galle makko e galle mo ganduɗa kañum woni galle gonga kanko oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganda o wasno fittande makko e toon to diwan mo Casamance e manifestation ji battidinoɗi dañɗi ɗi haala Pape Mamadou Seck ne hakkude muɗum e enquêteur uji ɗi nane nder jayde libération ɓe mbi Erdogan kay woppani ha joni yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe gonduno e Gulen ɗo e diwan mo Dakar wonɓe hen ɓe ganda pawama juuɗe saabu guila nogas e jeenayyi lewru juin hitande nde gonɗen nde kanko Toufane Fayzi Nisamoglu komo ganduɗa o fawanoma junggo ɗo e dikka aɓe noon paranno gam ruttindemo toon to ganduɗa ko kañum woni to wuuro moɓɓe to walla mbiyen to turque to yete ɗum noon ɓe mbi tan chambre criminel mo Ziguinchor ko tan waɗi condamné walla tan oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa yete kañum ko Babacar Koli warno tan ko chef de village mo tan chef de village makko ɗum noon adduno ɗum tan ko
wujjunoɗo tan ko fayi e nayi ɗum noon saabino hakkunde makko e oɗo chef de village hawo wari ɗum kono noon chambre mo criminel ɗo joni fawe makko ko handi ko hettiyankoɓe yeɓankoɓe ko jeyde stade coftal ɓalli uddata damal garen noon e oɗo bagge ɓe mbi Bamba Dieng Matar Sarr ɓe goni ko oɗo saaha e situation mo ganduɗa ko kañum ko gotum ɓe mbi coupe ka fo Youssou Diallo woni vice président mo Jaraaf ɓe mbi tan oɗo saaha maɓe daro koyɗe moɓe no hannirtiri gam tan ƴewde no ɓe mbaɗi haka oɗo football walla fédération sénégalaise mo football waɗa ko foti wadde koye ngal ɗon banggal ɓe mbi bonne nouvelle mo Aliou Cissé e tan barode meɗen ɓe mbi éliminatoire ko septembre dañata ɓe mbi éliminatoire uji ko tan septembre nanga gam tan faade hitande ujunnaji 2023 ɗum noon woni ko ganduɗa nani nder jayde stade hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV ɗum uddata banggal ko ɓurno tengtude ruɓindu jaydeli ɗi garen e banggue goɗɗo arande hon tan won hen kabaruji saabu ne anda wondal janɗo to ganduɗa kañum woni to diwan mo tan Médina ha woodi hen basɗo fittandu muɗum kanko oɗo ɓiɗɗo debbo noon aɗino wasa fittandu muɗum kono dañnoɓe hen gañandeli ɗi waaji goɗɗo kañum ne wattidima wasde hen fittandu muɗum kañum ne goɗɗum ɗum kay woni kabaruji ummiɓe landaji ɗiɗo paye landaji goɗɗi kanko Mansour Sy Djamil o wi ko yo gardiɗo leydi ndi wotane mana liste Benno Bokk Yakar kono mbaɗo no Mary Teuw Niane kañum tawtoyi tan ko luldiɓe ɓe tottude tan wiide yoɓe gotane goɗɗum haalaluji ganduɗa nene hakkude Ahmed Aidara kay e tan journaliste uji walla mbiyen ɓe o jiiɗi liggey darde rewɓe ɓe ne ƴewtidama no fewi no e nder tan campagne électorale oɗo hollirde saaha foof so parité ne haale kay yataw rewɓe ɓe ne nani hen te gol lawol ɓe kolliri darde mabɓe goɗɗum ɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe woni yo yimɓeɓe jaƴƴettoyo carte uji mumen électeur saabu élection ji ɗi ko dimanche oɗo pandiɗo tan so Allah jaaɓi heddi hen tan ko aljuma e samedi hande alhamis o wadde noon yo goto fo tinno woppa ko waɗanno yo jaran ɗum saabu ko carte électeur woni konngol ma carte électeur woni doole ma carte électeur woni arme maɗa an mo ganduɗa an woni citoyen sénégalais o ƴettoy carte ma électeur mofta ɗum so dimanche ari goto fo haccito ha reedu mum heewa ɓorno comci muɗum yaaha waɗoya voté no hannirta ni yaaha law arta raw jooɗo faɗa résultat ji yo Allah waɗanen jaami kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe aya Pindi TV bani mon debbo Aissata Ndiaye heɗon en e banggal caméra o ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaam.